wala nini ko ɗum kalami jamma ñalam nini a ƴogata e mum a fitira e mum ko ɗum kalami jamma ñalo ma gello a nafra e wuro a nafra e ladde haydara ala ko nafra e galle aɗa waɗi hattade diwaru ni tan ko ni tan munituɗa faaroji maɗi noon ko ɗin lefti hen mi de min kam min nuuru manda fof min kam anda ko nuur ko nuuru yiyema sa nettuma e galle me aɗa leftimi heege aɗa haɗimi yiide aɗa haɗimi nande aɗa haɗimi fofde aɗa haɗimi wurde jamma ñalaw suba kiiri ko ni tan kalno gaɗa ni ana jat neɗɗo yo sansa seeɗa yo firtat seeɗa feere ma boni an jikkuɗa o moƴƴani usuɗi faaroji minen de a tampini min heege min ñamata heure mum min jetta heure mum minen fof a tampini min a lorri min a lefti min a lori min feeramen tan nen ɗo boni min cikkannomi neɗɗo resirte galle ha foftina kono resirte galle kene ɓeydo leftude esu men minen a lefti min a lori min a haɗi min fofde a haɗi min wurde nuur noon feere mum boni nuur ham so yiyande bone wona an addata mi yiɗi aɗa yarde mi ronka yomi yar mi yiɗi aɗa ƴogadede mi ronka yomi ƴogane fof ko sababu ma min kam toon dañi poftinowo wona an kay a leftam a loram kada huccire ga aɗa yagade a dañi noon ko kucciɗa parme nena huccire parme heɗe ɓuuro darta min aɗa nara aɗa holla min aɗa ɓiñi min minen noon saɗa ɓiñi min noon ɓiñata joom galle ma minen gaddi ɗum ko bone ɓole tan min jiyema mimo anda fof holko nuur yiyema nuur mi anda ko yiyema wona de beelam taw kam nga ardirma kada foftirami a foftinani min a leftu min ko ni tan mbatta ni tan neni kimin jinnaɓe ma kimin kalantuma ko hunde lamde ko ni tan ma arte ma so Allah jaaɓi ngal seydinagal Allah seydima arte ma ɗum ɗo noon ko an rewata nde murnan seydani ko an tan rewata ngello aɗa wayno pilim ni ma anda fof holko oɗo yiyema nuur kay nuur feere mum boni ha mi noon haɗimi wardemi tan komi jibinani nuur goto ɗum mi haɗi tan metti wardemi kono noon mboɗo sabbi so ɓiyamo arti so Allah jaaɓi ma addu ko ɓuurma ala kay ma hajjon article andu yetto ma ala dañu tan mi ar ajode jon day tan ko haaju tan biidi addi dum addi dolan ko num cikni no debbo tan debbo fotani bulande no dinna ko debbo so tawi o wonani o tan wona gon addi dum ko bamma haalni kam kala do foti am mi haalna mi haal debbo baba haala mo babam hakkude mum e kumbu kandano ma hedde ma haalnere hamandi min woni an woni min dum tego jetti haala ka o haalni min koy galle hen jiya kum sehil ma gallo mi yalti haal debbo ko debbo o so tawi jabani woni debbo jabani famude bamma doit faire o yaha ceeramo ummodo ɗum min ɗum faam baba ti addinimi ko kana haala wayno ana majjani kumbu onon gaddumi galle na kumbu no way sifrade fof onon wona ono kalde haal kumbu so tawi addema kan haala kay ana ɗo wawno haalde makko to taw on jettaki kam ka onon kalnami kan haali ko gongo haali bamma nannatama saɗede hande bamma o foti toppirade ɗum so tawi o toppiraki bamma mbaɗa feere o yaha sabu hande goto fof ne yiɗi dañde baba no wayi welde ni aɗa ɗewa tan rew beelama dewel ma tan aɗa ɗacci bamma en souffre ɗum wona lawol wallahi guiƴam rewani beelama yahay aɗa andi min kam kumba so tawi wonno wano galle sikko bam atta kom haalande min atto haalande kan kono sa yi bam ari toon watamo yidde kumba watamo welede kumba ɗum te kala ko kumba waɗi o jaɓata beelam jom te wallahi mi rewani mbeɗa andu tan joom cuudam mi andu pawo wona korsindu force harme jiiɗi ɗo yiɗa jinmi tan ko ya wattu hakkille wona kanko tan goto woni ɗo debbo
ganda ɗum mbawa ƴewtade no feewi ko kalanto mami o e bamma haalata mawo mbiya min nankama caɗele ɗum no jaɓi a faami ɗum woni lawol commence ɓor ɗum ɓuuri won lawol ɗen jewtida e makko ɗum ɓuuri famnade kono sa wi tan aɗa rewɗo affaire rewɓe min affaire rewɓe sa rewi ɗum komi haydara law gandata d'accord bismillah aɗa jottuɗen galle waɗa ma ɗum ɗa ɗo joni kay ɗaccam tan mi yaha mbiɗa andi komi jidduɓe nun tan nder wurto yaɗa no mbimami ni ha gongol tan sa jeeɓe ayisi yettira yana yehen nangi de ayide wallahi ma hay ko ah galle mo paano joni eh jam ko jam kay alande min woni paawo bammuno no mbadi mo galle ni welani ni metti ni musne hammi bammuno yiida ham iwtam non iwtam nyam añ tan ko finde suba ni min huccira e mo yiida ɗum tan min bagage makko ɗi o woram nyam kanko faare mo ko ñalo jude yam jamma ñalo suba ki anda fu mi hokko mi wadiri mo ko galle he wona hande galle jarati tan bettanimi oɗo paawo wona moƴƴo omo boni bongol hay goto wawa faam kanko kala ko wiya waɗi o waɗi ko ɓuri ɗum min mbiɗa wawi jabde kono noon il faut ndennoɗa o yiɗi ko wadde feere o ɓilkita ɗo dewguel ma nguel jaaha noon jalta e galle o kanko heddo ɗon saɗa wawi jagga hen ha tiiɗa mbasa welsinade kono ɗo paayon noon kadi hewɓe resede hande ɓe babiraɓe kala mo jiiɗa tan ne en tampina esume ɗum ko probléme uji ɓuuli gaddan toon ɗo e wuuri he ko hen ñallami mi ñallinta mi wallinta galle yo e galle mbiɗa sorsorto mbiɗa yiilo toon ko moƴƴi e ko boni ko moƴƴuɓe ɓe mbiɗa walla ɗumen bonɓe mbiɗa haalana ɗumen nan min noon ko min jeeyi combat o min haalanta hawa hawa nana to debbo makko o e maayi o e seeri ɗo hay gandata o waɗa habari o haalat haala o heewi o haali ha hay goto anda fof koye haala tan haala ñande fof ko probléme uji on mo wonda jaggu ha tiiɗa ñiɓa koyre ma ha tiiɗa daruɗa ha tiiɗa daruɗa so huuɗimo huudmo so ƴattimama ƴattomo kala ko wawi wiidemo wiimo anani min kam min mbima min o yiɗa kam ñalo ko mollude mi jamma ñalo suba kiɗi ñen fof ko mollude ala fof ko wiitama kala ko ɓuuri bonde itto lowa yam mais mi muñi metti wade muñde anda fof joni foti waddude mo tagi mbimi yahade mam ƴeewa so Allah jaaɓi ɗum ko min haɓete ɗum ha tiiɗa min e makko mbaddata guero kay ha Wula Diaw o accuma ndeeƴa walla kanko o yalta ɗum ko min safrata ɗum min e makko est ce que aɗa anani ko kalanmami o tinno noon ndewa ɗo noon haalullaji makko ɗi ha jalta galle o heddodo e galle ɗum ɓolum woni ko ƴeewa ɗum kam wona sagam wona ɓurna mais min gañi ko sontadema par ce que andi kanko bammu Nour mi yiiɗa wiidemo haydara ko muusimo sibabu Nour kanko jeyam ha mi mbaɗa wiyamo somi wiide Nour joom galle mo yiiɗa wiidemo haydara mi tagi mi yiiɗa bonde makko ni yiiɗa yewademo hay somo ñaami ko respecta dokkam mo Nour mami haalde mum sene wawi wona gorko so tawi andi wawa min mi daro mi haɓe ɗum wona gasi ko ɗum ɓuuri kañum ne daro wona gorko eyyi a jarama d' accord ala a rutor eyyi wadde ɓennore tan mi yawra ha galle Moussa en ɗo mi ara ɓenno wona hayo wuroli ledde jaram hayo kawo yam hayo arsel kono kawo lam yewni jawoni wallahi assalamu alaikum masallah jawnema arsel ina mboɗa tambe jawoni jawnema alhamdulillah ara jam masallah bandiraɓe jam tan alhamdulillah kono a ari to jiɗɗa yiyede wallahi ndeysan a ari to cawɗeɗa wallahi ndeysan a ari kadi to colleɗa guila haggui taw hande ara wallahi ndeysan est ce que min mboɗande ko miijirmami ɗeɗo bonɗe foof nde hay goɗɗa koye ɗewa ndeysan kawo yam wona arsel de wona ara jam jam tan bandiraɓe masallah jam ɗoccita masallah on ndima lamin kono kaw mi yewnima no fewi no fewi no fewi no fewi bisimilla ma
bisimilla ma e galle ma bisimilla ma ñen machallah mbaɗɗa sel alhamdulillah wala galla fon hisi wallahi moɗum yettira alhamdulillah yettira Allah min hen ɓaade ari Marcel min ko ɗeɗo balle ko miijormami fof nde koye lawol gonɗa alhamdulillahi rabbil alamin ɓernam ɓuuɓi wallahi kaw ɗeɗo balle fof haqqillam ne wonema min mboɗo yenna maaro ko kaalanoma haalama ɗeɗo balle o ɗum tagma ata bisimilla ma bisimilla ma kaw sa foftima ha lootima a geyni mboɗo jogue ma haaju tiɗɗo noon kaw inchallah haaju tiɗɗo mboɗo jogue ma a faami i an to guittiɗa hen e guelle o jom suura wonɗo hen i kaw a watti reso kami tina hen ala baba a famat ko surprise tan haymin hoore min tintude hunde ko musaɓi wi en tindirani kaw a waɗi ka meeɗa wadde eyyi ko noon wallahi a meeɗa toñjemi a meeɗa wadde ko muusimi kono noon kam sara resa kam baba hamman kam mboɗo resa teddugal ma wallahi ko baba ma hankkadi ko baba men alsanen ɓen kuɓi kam dewɗe eyi alhamdulillah ɓen kam bama alsan kam ko neɗɗo moƴƴo mboɗo andi ƴewandema ko moƴƴi ƴewandema ko waɗi fayida ɗum noon bisimilla ma so Allah jaɓi bisimilla ma